alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. en jetti Allah no feewi oɗumen kadi ñalawma talata woni mawbare ene hawre nogas tati lewru men juin woni korse hitaw ñaƴƴiɗi e nogas jeegom ɓe wuttutungo Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin. ɓe gandi e balɗe kala subaka ceerno en nattoy toon to zawiya muɗum tawete nder jumaɗo hande o gila nde wirdu o gasiran nde duwa wirdu natana kono ceerno immi yaba toon to zawiya mum to ko ɗo nder jumaɗo alhamdulillah o saaha kalten wirdu o gasi duwa wirdu o gasi ceerno nan toon tagui en keeɓani image ceerno ɗo ɗo puɗɗiɗen ƴettude duuso ceerno taw ceerno yeehi guilnani naati to zawiya mum taweteɗo nder jumaɗo alhamdulillah rabbil alamin ko jaam tan alhamdulillah rabbil alamin. jetti bandiraɓe kala en jarnima no feewi jeeɓiyankoɓe kala machallah mbaccen hakkillaji no feewi kala saaha en namdo alhamdulillah rabbil alamin waɗi sen kaali ko ha jomumen paama no yaari paama holno woniri alhamdulillah rabbil alamin. en jetti julɓe kala en jetti bandiraɓe kala inchallahu mawla yeeɓiyankoɓe Nangue TV mbadde j'aime mbadde partagé e mbadde abonné no moƴƴi e nder chaine men YouTube mo Nangue TV Sénégal alhamdulillah rabbil alamin. ko joni wirdo gasi joni duwa o waɗama wodiri wasife taggama alhamdulillah rabbil alamin. no sisɗo ceerno jottoɗo wona nattinoyede non yeeɓiyankoɓe Nangue TV no ceerno nan yalta nokku o wadde dewat hen beele men keeɓe image ceerno nde wonno yeeɓiyankoɓe en jiiɗi kala subaka ne jii duuso ngo tawa en jiiye ceerno inchallah mawla no ceerno Ibrahima ceerno no ceerno ne yalta ceerno Fatou Tine inchallah ba ceerno Fatou Tine wonɗo inchallah. Seydi Ba ceerno jelte oto muɗum o fatude galle alhamdulillah rabbil alamin. Seydi Ba alhamdulillah rabbil alamin. sen tawi guite men e ceerno tan gasi en beltima ñalawmaji ɗi beeli jammaji ɗi moƴƴi aduna o weeli machallah. alhamdulillah rabbil alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne on ñaganama jaam en jetti bandiraɓe kala en jetti juɓɓe kala machallah ko weltare kono kadi ko ɓeydare tigui rigui machallah artude hen kadi e duuso e nder duuso machallah on jii machallah galle ceerno on jii leɗɗe gawaɗe ɗon ɓe machallah alhamdulillah rabbil alamin. ɗi ko coftal weltare e ɓeydare kala e saaha alhamdulillah rabbil alamin. eɗen gandi haran han kadi koye lewru mo gonɗen wadde jamma harano ɗamina ko alkamis o inchallah alkamis garoɗo jamma muɗum ene wiyata aljuma wona haran alhamdulillah rabbil alamin. puisque joni men ɓesgu mum ha haara weltan ɗumen ha belto ham jara ha ɗomɗir inchallah. ɗum so nanɗo waɗi ɗum machallah ma Allah suur ɗum ma Allah reen ɗum alhamdulillah rabbil alamin. puisque amin alhamdulillah rabbil alamin. alhamdulillah rabbil alamin. ceerno jooli oto muɗum oɗo saaha oto en tourna gam tawde galle ceerno alhamdulillah rabbil alamin machallah. ji julɓe kala en jettiɓe kala machallah weltare mawde alhamdulillah rabbil alamin. ceerno men ceerno Hamme Keɓe machallah koto jambare ɓe ceerno alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin. Keɓe ceerno men ceerno Siraji An machallah alhamdulillah rabbil alamin. Seydi An machallah alhamdulillah rabbil alamin. minen oto ceerno ene tourna joni en ara
alhamdulillah alamin ko ɗimna ko dande ceen baro Thiaraman Ndiaye ko inantade makko Sidi Ba Sidi Ba Ceerno Bachir Ceerno Sidi Ba Sidi Ba machallah Ba Ba alhamdulillah alamin noon tigi yeɓiyankoɓe Nangue TV duus e nder duus alhamdulillah alamin ceerno Fati galle en jehento nder juma to jokken golle ɗe no woywade kala subaka ceerno Ibou Mar Ceerno inɗe leydi so gasi juurade ceerno men mawɗo so gasi kanko kadi e dental no duuse ha galle ceerno alhamdulillah alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV mbaɗe abonné en moƴƴi mbaɗe j'aime mbaɗe kadi partage vidéo ji ɗi e dendagal groupe aji men dendagal bandiraɓe men jiiya jeeɓa beltoro alhamdulillah alamin ɗo no fiya Madina Gounass tan fof rendi ɗum aduna ko rendi Madina Gounass jeeyi ɗum nde wonno hande Madina Gounass hande ko woni ɗo ko en saɗi wuuro e nder Sénégal mo yimɓe mum perani ngari ɗo ne saɗi e nder leyɗele takkiɗe Sénégal yimɓe mum ɓe ganduɗa perani ngari koɗi ɗo ene saɗi aduna kala machallah wadde noon ko weltare ko ɓeydare inchallah mawla duttoɗen toon wadde fiya Madina Gounass tan goto fof e weltoro yirde ɗum wadde ko andude koreji mum e bandiraɓe mum e naga gaga tan yidde mumen e ceerno alhamdulillah alamin alhamdulillah alamin en garti nder juma ga machallah ceerno Ibou Mar Ceerno salli o ina namdo so inɗe ɗe gasi no inɗe ɗe gadorte so ɗe gasi noon hanko joguiɓe haajuji en goɗɗi ɗi puɗɗo nadde alhamdulillah alamin alhamdulillah min noon ceerno inni ko wadde juurade ande ñam wadde juurade هذا من الصلاة الفاتح لا بتمنه
الفاتح. الحمد لله العالمين جورام كان النور ربنا موجود يمان جدا ياخون جدا كارب الشير إبر مرشال الحمد لله الحمد لله بدر بنجافو نانجي بيتشان دي مارن كيتو نانجي شافي نانجي دين كيتي رون متاجي شير إبر مرشال شير عبد الحي جل ما شاء الله الحمد لله الحمد لله المجار تجمعك ما شاء الله الحمد لله العالمين ما شاء الله dan tanggal daripada Cian Ibu Macar jurusan terus alhamdulillah alamin bah sikit Cian Ari Masya Allah alhamdulillah bah sikit bah alhamdulillah garti haga lecar masyaallah adu so ari hado alaikum salam alhamdulillah انتهى صلاة الفاتح. آمين الله جاب الله. آمين يا رب العالمين ما شاء الله دبا يبيان كوبين هانجي تي في سامبلنا مسان نياغانا مجام جتي جولو كالا جتي باندرا كالا يودو سباكا لاب كون لاباد ما شاء الله weltar كون كو بيدا تيغ تيغ الحمد لله نزيجنا بروبه نو وادي كال سباكا كون كو غاركادي ما شاء الله يده تيام سامي de تيام يادو كده حاجوجو من هودي دum تيام gila yamba wayan tabi ko no wedini kadi man be kadi ya hobe jillu ay arbe jillu ngari yide ciarno fof machallah beltanam no feeno alhamdulillah alamin wanda sillabe musibbe tedduɓe en gada du sonko ha do jiti nangal bandiraɓe kala no gona wedini machallah yiɓe hen ko bandira kene ɓeyde bisimilla mabɓe inchallah mawɗen kala ndendi sago men ko yuɓɓu sago men ko taw lawol sago men ko feew inchallah goto kala yiito hen hoore muɗum alhamdulillah alamin yiɓen koɓe kala beltanama sanne musidɗo mon Amadou Sambolo ɗo e wuro Tiddo Madina Gounass alhamdulillah min koto komo Aram Sare alhamdulillah alamin men harano yettima ɗamina ɗo e Madina Gounass ko alkamis o inchallah jema muɗum inchallah nden ɗamina harano inchallah mawla fatiha salatul fatiha amin